Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moniru ɓindu jayndeli moɗon fulfulde fo salminama e alhamisa hande o lemen goto fo salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe ena ñaagui duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof ha oɗo rafi wawa hollude on caggal no subaka foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonne banum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo salminama e subaka he a ñaganama Allah moƴƴere an hanki wona an jimi manifestation min walla mi susa bone enen nandi de Aissata enen nandi de mi toñani noon kono en nandi mi coyɗimo kay ɗi vidéo ji mi susa manifeste est ce que a yaltani hanki pour sorede e boutique o e ko way noon hanki hay damal galle mi yaltani wadde mara o nondu non ko salmitademo no fewi e salminde dendagal rendo ngo foof wonɓe e nder kam e caggal leydi Sénégal ɗum ɗon noon ko caggal yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam jetten dendagal yeɓiyankoɓe men ɓe en kaɓata yettude e kala subaka sababude commentaire uji mabɓe ko noonne kadi e noɓe dariten e kala subaka en jii eɗen kadi keɗo haaluji mabɓe no hannirta ni kono ɗum ko noon ko jogade weltare e weytare wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuri tengtude hande Aissata en jiya ko ɓuri tengtude no wayno ko lewlewndu mawndu arti e kayitaji meɗen ɗi hande oɗo subaka hande ɗum ɗon noon mbiɗo huuli wotoɗi kuɓɓude sababude kay Dakar e yoga e diwnuji hanki jamma ko manifestation musɗo soyna tigui e nder yoga e leyɗe e joga e guure leydi men Sénégal noon tigui Amadou jayde quotidien uddita damal ko noon tigui nden noon jayde wi ko ɓeɗo de seppoɓe gam tigui ha joni wiide lopet tampi e oɗo état d'urgence ɗum ɗon noon jayde wi ko jeygue tigui ene wayno lewti e yoga e leyɗe ɗo e wuuro lamorgo ngo hani e diwnuɗi ɗi toon to Touba e to Mbacké noon jayde wi toon diwti ko wiyete état d'urgence wonti ko état de siège manam tan ko koninkoɓe kala to jaaɗa ko ɓen tigui jeeta ina daari gam tigui huccodirde ɓeɗon yuɓinannoɓe seppo e ɗen ɗon guure kono ɗum ko noon hulitama wonde ngo on ɗon seppo de yettima ha ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar hanki jamma leɗe kewɗe ene wayno ceppama tigui no hannirta ni o saaha noon jayde wi faya noon koye hoybinde woni ustude joga e gueɗe tawi ko kadiɗe pawanode e to banggue gueɗe transport leydi men Sénégal goɗɗum ko tawete e jayde ko alhaali hono nguɗo gomu wiyetego OMS e holtide wonde ko caggal yontere koɓe mbino wonde yode podde bitel hydroxychloroquine ne wayno nattu hutrede e banggue rafi coronavirus jayde wi noon ko OMS de ne wayno arti modi ɗeɗo podde biteɗo chloroquine kono ɗum ina tawe hen colli kewɗo doole toon to diwan bo Dande Maayo woni to falde Podor holitama ko tolni e ujunere hectare o saaha hande colli ɗi kala ñaami ɗum jayde las quotidien arti ko e ɗum ɗon lewlewndu hanki yanduɗo e leede e ɗo tigui e Dakar ndewi noon ene wayno ko yimɓe de dariɓe ene mbiya jaadani e oɗo couvre feu tampi heddade nder jayde wi noon ko Dakar tigui jaaɓi e ɗum ɗon lewlewndu kono ɗum ko noon ɓe kolliti wonde ko pooɗe duure e pelɓodire teska hanki yoga e leeɗe ɗo e wuuro lamorgo leydi men Sénégal jayde enquête loski nden ɗon arti koye on ɗon manifestation gam tigui haɓadi ko yewti ko e oɗo couvre feu kam e kadiɗe pawaɗe e dow transport woni yaaha garta o ndewi noon ko o virus de hande o jamni ko yewti ko e laabi leydi Sénégal tengti noon e wuuro lamorgo ngo hanki de Wuli Diaw e jamma o yoga e nokkuji no jayde wiiri kono kadi nde holiti wonde won vidéo goto mo ganduɗa ina yirlo tawi ko vidéo musɗo mettuɗo darde ɗum noon ko won auto police tan feeri suka tawi ko ceppannoɗo toon to Kaolack kono ɗum ko noon holitama wonde ko tolni yimɓe temedere fawɓe kañum tigui jagga toon to Touba e to Mbacké horejo Macky Sall noon holliti wonde ma kay hoybin yoga e pelliɗe ɗe ganduɗa ɗe koko pawa e dow yaaha garta o ene gasa noon e ko fayi arde woda ko hoybina e ko yetti on ɗon fannu ko jayde Le Soleil arti nden ɗon ari koye on ɗon yaaha garta ndi wiide paaɗen ko e ustude woni hoybinde yoga e kadiɗe pawaɗi e dow yaaha garta saabi noon jayde waɗi ko natal toon to garage tawteɗo ɗo e Pikine garage mawɗo gonɗo toon kono ɗum ko noon jayde arti kadi ha joni e ko yetti ko e alhaali fo biye dewnoɗo ɗo omo ganduɗa noon ko tumanoɗo hen hono gonnoɗo sarɗiyanko biteɗo Seydina Fall Bougazeli o saaha noon o heeɓi ko witte liberté provisoire caggal ɗum ko l'observateur jayde groupe
Futur Media kañum ne arti tigi no woyi wadde kala subaka so irtodirde kala titruji nde adi noon ko ardi e ko yiti koye oɗon boros coronavirus ɗo e leydi men Sénégal nde hokki ko nguɗi ko Omar Sarr mo ganduɗa ko tawaɗo tigi ina wondi e oɗo rafi omo arta noon kanko gonnoɗo coordinateur lande démocratique sénégalais PDS holliti wondi omo arta tan holno o testira positive manam holkayde o testa haw tawra e ko yewti on ɗon rafi kona ɗum jande arti e ko fayi ardi ene gasa hoybine ko yewti ko e yaaha garta o ko fawno e muɗum ko kam état d'urgence jande wi noon o saha hande ko hoorejo Macky Sall nana tan ɓeedi yaaha ene wayno yaɓɓude ha ɓuura yawde yittude joga e kadiɗe kona ɗum ko jande arti hol tan ko hoorejo Macky Sall wi omo ganduɗa ko Ali Ngouille Ndiaye kam e maître Oumar Youm gam ko yewti ko e hoybinde e yaaha garta hakkude diwnuɗi Abdoulaye Diouf Sarr jagorɗo tambiɗo gueɗe calal ɓalli leydi meɗen holliti wonde pic oɗo épidémie de ene wayno heɓama en jettima ɗon tigui e oɗo saaha ɗum ɗon noon ko copie mo ganduɗa o heeɓi ɗum jayde l'observateur ene tawe hen kadi hono seppoji gulɗi jaw hanki jamma ɗo e Dakar ha toon to Ziguinchor to Kaolack ko suka gorko tigui auto police ferima o saaha noon hollitama wonde omona hakkude wurɓe e kam e mayɓe jaggal ɗum ko vox populi jayde nden ɗo ne wayno ari koye ɓeeto guila tan nde hoorejo Macky Sall yaltiñade e sappo e goho lewru mai gam wiide wonde yo hoybini walla hoybinama ko yetti koye gueɗe pellitte to banggue état d'urgence comme e couvre feu e kadi nde o wino wonde yo yimɓeɓe mbaɗa feere gurda e oɗon boros coronavirus jayde arti noon ko limore balɗe nogas e nayyi nden ɗon tuggude nden fewde joni walla fewde e ñalawma hanki o ko tolni ujunnaji ɗiɗi e capanɗe nayyi e jeegom ka kesso corona woni ko tawa hen e nogas e jeegom heddiɓe hen tigui e nder ɗen balɗe nogas e nayyi Dakar noon kañum tigui ɓuuri hen hewde ha joni ko yewti ko e tooɓo ɗin ɗon kawuji ko temedde ɗiɗi e ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeenayyi e capanɗe tati e jeegom ka ujunnaji tati e temedde jeenayyi e capanɗe tati e ɗiɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wadde ko Dakar tigui ɓuuri hewde wonduɓe e oɗon boros coronavirus jande noon limi hen ko heewi e ɗeɗo balɗe nogas e nayyi ina tawe e hello nayyi e nde jande witende e vox populi ko jande libération ati nden ɗon ari ko e fannu goɗɗo ndi wiide ko bettere walla ko kawisaji nde woni koye haalde e liberté provisoire wanam hono gaccirgol o mo ganduɗa ko Bougazelli tawi ko e sabbude caggal noon ko heeɓi kanko gonnoɗo hono sarɗiyanko ko hanki tigui o yalti toon to dumbirdu witende Rebeuss jande wi noon kanko Bouga ko tigui ka à part manam hay hunde ala ko nandi e oɗo saaha hande ɗum ɗon noon kanko tigui tumanoɗo woni serveur manam di dariɗo woni yesso hono ɗe koppareje ɗe ganduɗa ko nodirteɗe faux billet e million ngaji kewɗi hollitama noon wonde oɗo saaha hande o hepti wellitare woɓɓe noon ɓe o tumdaɓe kañumen ha hande ina keddi tigui e nder dumbirdu ndu hollitama noon jeeyi on sababu tigui ko fodde laabi nayyi omo waɗa ko yetti ko e on ɗon requête walla mbiyen on ɗon tigui e nden ɗaɓɓade nde ganduɗa nde ko liberté provisoire lawol joyɓol ngol noon kañum woni moƴƴol o saaha hande kanko Seydina Fall Bougazelli o tawti ɓesgu makko caggal ɗum jayde stade uddata damal ko noon tigui nden jaydi wi ko oɗo saaha hande mbo hakkillaji kala jaggui koko kay jogori yaade toon to Marseille on woni Mbayña jande waɗi ko namdal beele de mo moƴƴo e on ɗon club olympique de Marseille so tawi noon ko jaabuji yoga e Sénégal naaɓe kolliti wonde omo wawi tigui wadde toon gueɗe mantiniɗe ha tengti noon omo wawi notade e systéme oɗon kipu biteɗo olympique de Marseille goɗɗo o kaldo hen ko holliti wonde de ko Marseille ine gas so tawi heeɓimo ne wayno heeɓi kala ko o fonno ko hebde sababu noon ko meeɗa dañde avant centre woni attaquant baɗano on ɗon Mbayña Ferdinand Coly goto mo ganduɗon suuti konnguli kañum kam feccani sikki o wi tan ko Mbayñade ma wat gueɗe mantiniɗe toon to olympique de Marseille baɗɗo gueɗe mantiniɗe mo aduna kala andi o saaha ko Cristiano Ronaldo kanko de golle makko ɗe waɗanno e saaha confinement ɗe ɓe kolliti wonde de ina wayno feeñi no feewi ɗum ɗon noon koye gartal makko hanki entraînement kanko Cristiano Ronaldo hollitama wonde koye forme baɗɗo fayida mo meeɗani tigui yirede kanko ni e duuɓi makko jaaruɗo yesso e oɗo saaha hande haɗata kanko ɓiɗɗo Portugal najo omo jokki tigui gollade no hannirta ni goɗɗo baɗɗo gueɗe mantiniɗe ko ɗo ɓiɗɗo Angleterre najo hono Morgan Sancho mo ganduɗa zuwi ko tolni capanɗe jeenayyi e nayyi match marqué fodde capanɗe tati e nayyi but kono kadi hokkiri ko tolni e 43 passes décisive saabi noon o dattima Cristiano Ronaldo e Lionel Messi e duuɓi ɗi jaranno saaha ɗo yara ɗo siftinde ko duuɓi nogas o jogui kanko on ɗon ɓiɗɗo Angleterre najo wadde entraînement ji ƴettitama
ƴettirama aɗa andi kadi wone mabɓe ina wayno koko wiyete entraînement collectif wonno ko mbattano woni diɗɗe ɗe kono noon eɗen gandi jour uji ɗi goto foof ene jogui salle muɗum d' entraînement tawi kañum jeeyani hoore muɗum Cristiano en tout cas ko noon sa yi hande omo yaara duuɓi 34 ha hande no wela o waɗata e football hay sin tawi usima en tout cas kam to banggue forme physique ene heddi ha hande waɗi ɗum ko golle ɗe o liggoto nder ɗe kadi eɗen gandi ko gorko ɓurɗo wawde gollade to banggue gueɗe physique muɗum waddi feeñi oɗo saaha en tout cas sen jinnatal ngal noon tigui Amadou hay so tawi kamɓe e banggal sport 34 ko mangu walla mbiyen ko mawɗo e mabɓe kono 34 ene heddori seeɗa ene heddori surtout kamɓe aɗa andi ko liggey so aɗa andi wone jour uji so tawi keeɓi ko wayno Cristiano en sa heeɓi hadde ko tolni e 5 ballon d'or a ƴetti ko tolni e ligue de champion ngaji jonɗi a ƴetti championnat ji ko way noon a heeɓi trophée ji ko wayno soulier d'or jomum wiyata presque kala ko sohlno e aduna o heeɓi donc rythme o beesat so tawi rythme o beesi noon jomum ustat ko waɗanno ko ene waɗanno saaha cukagu mais kanko ha joni en tout cas kanko e Lionel Messi ha hande ko mbaɗanno ko e duuɓi sappo yimɓe mbaɗata hannde e duuɓi 34 noon tigui Amadou ko ustaki kay woni manifestation ji ganda ƴewtidama hanki en kaali hen ko wayno Touba Tivaouane Thiès kono ƴewtinda ko hanki Dakar e hoore mum ɓe kamɓene ɓe notitima ko way noon e Amadou ko ɓuuri hawnade woni diwan mo Touba e Mbacké caggal nde ganduɗa ceerno kañum hecci hanki yalti haalde mabɓe wiide mabɓe tan yoɓe goppu ɗeɗo dille ɓe jooɗo ha ƴeewe no yewtirte ha yitodire haɗani noon koko wayno ɓe ƴetti ko haala ceerno mabɓe ko wiyeteno ndigal ko ɓe pawi ɗum banggue ko noon tigui ɓe naniri ɗum ko nofuru nanuru walla nofuru faɗum ndu ɗum ɓe naniri par ce que asara en kaali hanki mbiɗen yimɓeɓe payi yimɓe goni koye tampere surtout neɗɗo so tampi ha ɓooyi seeɗa heewi ko murtude o saaha hande gonɗen koye saaha murtede haysino tawi eɗen mbawi hutorade ɗum hakkude laaña entre guillemets en tout cas ko murtede nde ganduɗa nde so tawi nde jokki layde te kadi koɓe namdi koɓe keɓani ɗum ene haasi ɗo faya ɗo wona hunde fewde saabu en jii hanki en kaalino mbiɗen yogoye guure so tawi hande mbaɗi et puis goɗɗe kadi mbaɗi manam waɗi réussir manam ɓe keeɓi koɓe cohluno ko e on saaha noon goɗɗi ɗi kañumen gummoto so gummima leydi ndi fof hawrata so leydi ndi hawri eɗen gandi ɗon on saaha ko ɗum probléme mawɗo hande o eɗen gasa ɗo e ɓoyde mi sikki ma laamu ngu ari hen ko ɓuuri yaaji mboɗo yanna ko so tawi koɓe jiiɗi ko ene wawi ɓe keeɓa ɗum woni accede yaaha garta o ko noonne kadi usse hoybine yoga e pellitte ɗi ganduɗa ɗe hande nan ɗo kono kadi attention yimɓeɓe ndeno saabu wiide wonde hande min tampi to banggue heddade galleji ɗi kono rafi calal ngal kadi aussi nanɗo rafi o nanɗo wonko accete hande kadi yaaɗa ha ɓooya yimɓe donc maîtrise ko manam hono rafi o te on saaha so heedi ko ɗum tampere ko ɗum caɗele ko ɗum kadi aussi hono mette mawɗe wonata te on saaha ala joporede hen kadi so wona laamu ngu kala no wawi wade en tout cas wiite ko laamu donc noon so tawi pellite lelnama lelnira ko yo wayno yo wod ko renta walla yo wod woɗɗo haaɗi yo haɗɗo jaaɓi kono noon so tawi hande ko ɓiɓɓe kadi aussi ɓiɓɓe leydi ndi jalti ina mbaɗa manifesté yimɓe gañodira ina duppa ina bonna ɗum noon kadi aussi vraiment ko hunde hulɓinide o saaha Amadou ko hunde hulɓinide tigui saabu sa ƴeewi oɗo confinement wona tan Sénégal mimi aduna o foof hande ko wayno France ɓe mbaɗama confiné haaɓe jalti haalananaka hen ko wayno Italie ko wayno Espagne banggue goɗɗo e goɗɗo en ɗo e nder Afrique Amadou wadɓe confiné ha jalti ɓe kamɓene ɓe keewi ɗum noon so ɗo e nder leydi men Sénégal hande mbaɗaka ni confiné Amadou kono wiya ko jamma hoto hay goto yaltu ñalawma yimɓe ne jalta ne jahani liggoyo ne jahani garta hande woni haala ka ko Sénégal hay goto anda ɗo ɓe daari saabu so tawi jamaji udditama wiyama yaawi so tawi laaɓi marché ji udditama wiyama yaawi te moni fof wiyanno yo ɗum ɗo uddita yo ɗum uddita jamaji uddita yimɓe ɓe dutto toon mbaɗoyo duwawuji eko way noon hande kadi wiyama yo oɗo confinement ittama te rafi o nan ɗo tawi o ande so rafi o wonɗo yettoto Amadou ma leɗɗe ɗe ganduɗa ɗum foti hutorede manque saabu so rafaɓe ɓeydima ko hutorte ko ɓeydoto te ɗum ɗon ne wawi yaade ha yeddo rupture oɗon rupture woni yaaha ha lekkiki wasa dañde te ɗum ɗon yiyete en ñagaki Allah yettade toon ɗum noon ko nadde ɓeydade tan needi ndi e ɓeydade jabde ha oɗo rafi Allah fawtana en ɗum saabu hakkude 21h et 5h du matin Amadou holko neɗɗo yahata hen sona taw ko barno sosoɓe gandani
en tout cas aissata kono mbiɗa ni ene woodi leyɗele kewɗe e Afrique mbaɗi seppo hono Sénégal waɗi ni yoga leyɗele kadi to banggue Amérique latine mbaɗi ko wayno hande Brésil kono sa daari leyɗele baɗɗe ɗe sa daari ɗe nandata e leyɗele mbaɗe no France ɗe nandata e leyɗele mbaɗe no Italie par ce que ko leyɗele ɗe ganduɗa ɗi hande rafi o memi ɗumen kono kadi ina mbawani koye munen hakkude laañe par ce que jiidani kono kadi ko wayno États-Unis en jeeyi yoga e nokkuji ko hono ni way haysen tawi jiidani manifestation gonɗo yaade oɗo saaha kono kamɓene kala ɓe carinoma ko yetti koye confinement ko population ɗeɓɗo murtude hakkude laañe ko yimɓe murtoɓe e kala e saaha nde tawno eɗen jogui probléme enen yoga e nokkuji yoga e diwanuji manqude needi nde kadi wadde ko welande ene ɗon hono ruuɗade kuule foof nan ɗo donc noon ɗum ɗon so tawi nattani leydi ndin leydi pour nde yaaha moƴƴani te eɗen gandi kadi ko gonɗen ɗo e wadde ko leydi ndi woni e wadde ko so ndenaki aduna o foof ma wat déclaré gasi rafi o manam e nder mumen ha heddo enen ɗo e Sénégal mi meeɗi ɗum haaldi hande sa daari yoga leyɗele kewɗe duttima ɓe goddiri tourisme ɓe goddiri aéroport ɓe goddiri transport mais enen ha ɗo en dippoto gotel wadde waɗi ɗum ko wonko ganduɗa ko heddi ha heewi to banggue needi e to banggue wawde hormade kuule noon tigui Amadou goɗɗum ɗum ko OMS organisation mondial de la santé ɓe ganda kamɓene ɓe duttitima e konngudi mabɓe e ko faye chloroquine mo ganduɗa ɓe mbino ko yo dartine saabu ɓe jiyani hen nafoore hande kadi ɓe duttitima hen caggal ɗum ko hunde ɗamin noon Aissata en kalino mbiɗen en jaani foof ko hol dalil moɓe jogui ha koɓe mbiya yo banggue kutorgol ɗeɗo podde hydroxychloroquine yo nattu to banggue ɗum ɗon par ce que en daari leyɗele kewɗe hande ko ɓuuri ko hen hewde selluɓe ɓe kutorto kin ɗon lekki to banggue no wirani no DJ Rawlto wino ni joni noon oɗo ONG mo ganduɗa wiyete ko The Lancet so tawi en mbaɗi prononcé inde nde no fewi to banggue anglais ɗum ɗon noon ko ɓen mbanno ettiɗo mbi wonde ko rafi o déjà ene adda goɗɗum to banggue crise cardiaque saabi noon kamɓe automatiquement ɓe darni on ɗon essai clinique ɓe eeri kadi moni fof ƴetti responsabilité muɗum hande o ko yontere fawti hen ɓe garti no Diaynde wirini ɓe motti ɗen ɗon podɗe wadde firti ko wonko laaɓani hen mbiɗa sikki yawde ƴettude décision nde nan ɗon ɗum woni ko heeɓi hande leyɗele kewɗe no mbimi ni tan rafi o déjà ko mataw ko garɗo 100 jours aduna o leyɗele fof ɓurnode e tidde nguru walla tidde juuɗe walla tidde koye ko ɓen hande donki andude ko mbaɗata déjà ene mbaɗa décision ngaji ne pirta ɓene pewje ne pirta ɓene guitta ne mbatta donc kamɓe OMS ko hen ɓe jeeya wadde ni eɗen mbawi wiide kadi DJ Rawlto ene wayno dañi kadi aussi dañci gonga e dow mabɓe te kadi kanko omo joguino ɗo fayi ɗum omo joguino ɗo tumni ko wona e ɓeɗo ɓe ganduɗa ko spécialiste haysen jii hande kam woodi ko herƴi hakkude on ɗon ONG wiyeteɗo The Lancet e wonde OMS wadde firti ko tekkere luuɓi en tout cas hakkude mabɓe noon tigui Amadou Sénégal kam ƴettino hen responsabilité ji mum ko winode kañum jokkat safrirde chloroquine o ɗo min kadata e banggal roɓindu jayndeli moɗon hettiyankoɓe eɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV weltare tan min dañño huccide moɗon ko tottude wonadi janggo sollahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno gonum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heeɗanno ene banggal caméra o